yeɓiyankoɓe ayaw Piindi TV sugay mawɗo debbo e gorko on calminama salminago needi e salminago teddugal en gartiɗo e yewtere men gande men fina tawa ɗe tawɗen mamiraɓe tawi mamiraɓe mumen mawɓe moƴƴuɓe jaaɓi gollade teddi hen kowoni hen neemi hen ha won hen jeehi yo Allah yurmaɓe yafoɓe harnaɓe aljanna kamɓe e maɓe julɓe mawɓe woɗɓe janggunoɓe no mabɓe ni won hen heddiɓe jaɓɓe jangguinde sukaɓe ɓe ina ndeni gandal ngal yo duuso ngo juut kono kadi en mbawa haalde ha gaynen tawa en jettani sukaɓe to banggue duuɓi mawɓe to banggue haqqillaji jaɓɓe janggude gandal ngal caligal majjal caligal bonne jamma e ñalawma subaka kikiɗe ina kuuto ina nafto mbaɗo no miñi men mbaɗi men to banggue duuɓi THIERNO DIALALOUDINE kadi ko khalifa men to banggue gandal en jettimo no feewi wonde suka to banggue duuɓi wona mawɗo to banggue haqqille jabde janggude ɗofto rewindo kala ɗo mawɓe ndewanno rewa ha ko foti dañde ko daña ceerno Dialalo assalamu aleykum wa rahmatullah وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون هو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي فلم أجد غير خير الخلق لي سندي ويسرن أموري إنني وجل وعاجز وذليل أنت معتمدي وشد فقري ولا آوي إلى أحد إني أخو شقة أن تأخذوا بيدي لولاك يا رسول الله لم يقع التكوين ما خلقت شمس ولا قمر إليك مستندي من تلمني دندانغل تقال يتودي الله جولد نلاد صلى الله عليه وسلم من تلمني من كالا نلاد يوترند من جد نلاد من تنادم من جد كتن كونتنت من كالا نلاد من جافنو سلمنا وجورنك من تلمنا دندانغل ويو بي من بي مامي ɗo ɓe goni kama ɗo ɓe gonirri fof yo jaam e kisal tawɓe e jaam ɓe gonira e jaam ɓe jeeya mawlana rasulillah Seydou Diop a jaama ceerno Dialaloudine ko ardi fode men nadde yewtere nde mi wiya jillu jaam leldima tawa woodi boowe to leydi Mauritanie dande nde min dusirnoma jaaɗa teddineɗa komo ndeɗa toon hay sa haalani arte amen Mauritanaɓe kaali gangal ma toon kiitorakimo ɓe liggodinɗa toon cimtani min no golle ma mbayi ɓe mbaddunɗa foddeji ɓe kalni min a dirtani a waylaki dañƴa toon gonɗa ko gonɗa toon ko ha gartuɗa hay sa haalani konngol ñaƴata koye hunde ko joomum teddugal ma banggue Mauritanie alhamdulillah Mauritanaɓe min calmaniɓe jiiɗo émission fof no woni Mauritanaje mamin ɓe calmin miɗen juuro min mbasowa inno inɗe e si alhamdulillah aadi ndino toon terangaji mumen keewi ko Allah waddino amen miɗen golla ha joni Allah waddi amen alhamdulillah te min toon kibbito ɗo e balɗe seeɗa inchallahu rabbi dabu ɗum wonti koreji hantu alhamdulillah so junngo naata e gaska ko jaam tawi toon musidɗo goto no wiya minen ko minen jeyno Dialalu ko minen gadduno ɗum kono safalɓe ɗeɓi heptu ɗum e juuɗe amen holno ɗum yaari ɗandi sa janggi ko poɗɗa ko janggo fof gartuɗa sa jooɗima mbaɗɗa yewtere gollodirɗa neɗɗo gollitɗa mum tan ko joguiɗa ko woni gonga ko ɗum tagui fulɓe toon sarahullaɓe wonɓe toon safaleɓe fof min mumen gollide hay ngol bolol jawtugol jippini amen ko safalɓe ɗo min jippi tafrak zeyne alhamdulillah ko safalle jeegalle o ɗum ɓe mbi beele ko safalɓe ɓuuri hewde haaliss ma tan ɓuuri wawde yobde ala wona ɗum ay ko aadi tan a duwantoɓe jeeyi tan neɗɗo fof ko yii tan ɗum gonɗal ɗum wona nunɗal min leerani ɗum saabu ndiga ma qultu fakran bal nataktu shakira min kaldirani ɗum saabu farnade walla ndiga so min kala ɗum saabu yettude Allah e julde e nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam alhamdulillah a jaama ceerno Dialaloudine a salminama salmago nde salama teddugal hande noon kalten koye bundi e nder ladde yolombere ɗo wiyeteɗo kooya ladde ala woodi koɗo hoɗaka lekki e sifaji mum lekki e dawol mum lekki e ñaygal mum e lekki sa dawni ɗum holko jeyanta ɗum alhamdulillah jewte tan ko e ñagude Allah te ñagude Allah ɗe woodi ko façon ngaji ɗiɗi kolla yimɓe jeeya walla laya yimɓe nana si wiyama leɗɗe ma hakkille ma yaa fulɓe
dabu kamen koɗe lagde kamen jogati gandanɗani kam ɗum woni aadaji kamen ne'ata toon beyi mumen nayyi mumen e baali mumen kamen titi ne'ata toon ɓesgu mumen hambo wawa barkinde gandal leɗɗe ko gandal ngal gandanɗani kono gandal sifaji gandal tindinoral yiyat mawɓe jiyanno nayyi mumen ɗi si ñami ɗe leɗɗe jiya nayyi mumen ne ɓeydo ɓe gandi ki lekki waɗino guinnirtaki waɗino codirtaki si ɓe ñami walla saki lootima ma ɓeydare wonama ma dañal ma ɓuuri yacci ɓe jiiya beyi mumen ɗi walla baali mumen ɗi jogo ñawanɗe ɓe ƴetta ki lekki ɓe jiiya nayyi ɗi walla beyi ɗi ñama ɗum tan ñawanɗe cella ɓe ganda ɗum ɗo koko ñawdata ɗum sa woni e pawle walla ndiga fulɓe hewɓe ha joni ko leɗɗe ɓe ñawdirto leɗɗe woodi façon ngaji ɗiɗi baɗɗe guiye kama ɗe ngala guiye leɗɗe tati jogui jettoje mum jettoje leɗɗe fof ko nayyi tan nayyi eyyi goo eyyi ñas mbiya ñas mbiya li mbiya diagne e bari eyyi goti hen fof ko jettoɗe ɗiɗi jogui ko saabi kan en diallo en jooɓe en seg en ngala hen minen min ngala e leɗɗe he tan eyyi ɗum dal ko ganda ɗum woni leɗɗe ñas lekki saki arani saabu moƴƴere ma yette ñas sa tawi ko goɗɗum moƴƴere noon woni hoɗum mbiya hem udditare hem daña hem ndenka hem ɓandu ma weela hem gueɗe goɗɗe aɗa wawi limtu lekki yette ñas tawa kokki watki guiye mbatti guiye yette ñas eyyi kama li kañum li eyyi gadda titi lekki goɗki woni diagne kama bari ɗen ɗiɗi woni kaɓateɗo ɗen leɗɗe neɗɗo memata diagne e bari eyyi ko leɗɗe haray eyyi mi mbiya mi sottima coggu Allah mo gurtigu ala no pulaar wiyata ɗum waɗino codirta ɗum waɗino taƴirta leɗɗe ina waɗi leɗɗe ɗe gandanɗane saɗa itta ano taƴatɗo ɗe ɓornata ko comti te yimɓe tata gondata kin noon woni ɓurki yette bari gandanɗani saki memi dawɗo ma fo Allah dawa e mum demin janggoy to miɗen garta vacance mamiɓe amen e babiɓe deɓe amen ɗum jangguinta duuɓi amen nden pamɗi demin ɗum mbawata asa hoɗi lagde haɗa yiya boddi gatma jaa nawa boddi mbe toon ɓe lugguma ɓe jeeya jateji mbiyen mbaɗanno ɗum ha kay tooke ɗe ɓuuɓa tawa ɗum wata hen hay mintaji tati ɗen gande noon ɗeni ɗo alimahu man alimahu jahilahu man jahilahu ganduɗo ɗum ɗo andi ɗum majjaɗo ɗum o noon majjati ɗum tan e si gandal fina tawa enen fulɓe kam ɗum ganduɗen pinɗen gonɗen hem eɗen hem mawnanno eɗen hem loccita eɗen hem daña ha kay jeeya gorkajo wuuɗa duuɓi kewɗi tawa hino wonde cellal ha yalta adina tawa yahano hôpital ɗen leɗɗe ñawnortono guite kunduɗe en ɓanduma koko teddata lekki waɗi leɗɗe guittadde ɗum nani leɗɗe aɗa wawi limde ɗum la to addu wala tuhsa wawa lime wawa peese ajaibu leɗɗe kala ko miijiɗa hina e leɗɗe waɗi ko gandanɗa noon ko gandal waɗiɓe Allah okki ɗum minen miɗen janggi fannuji ɗiɗɗi fof ɗuma ko ɗum a janggayat ɗum mbawa ɗum wawde woni leɗɗe woni alquran a janggat ɗum alquran ñewata arata tan wona wahyo nde hoorema mbawa ɗum a janggat ɗum ha mbawa ɗum tafsira ɗum ganda o sirru koma ni ganda nde hatumere woni naggam e naggam leɗɗe noon a ɓaddata bamma daña hen digal alquran wiyatma wa da'iyan ila llahi bi isnihi wa sirajan munira bi isnihi on kam cohluɗen kala ko ala yamirore ɗum wawa hem naftoro sa nani aya ne jaaɗa haɗa hem naftoro tawa ala hem yamirore ɗum wawama naf a liggota ha kay ɓe mbiyatma barke o ɗum woni ida kana rabbul beyti bi duffi dariban fala talum shibiyani fi halati rasi joom buuba o si ƴetti no fiya e galle he kurkali ɗi gimmi heɗi gama wotomoɓe ñing ko ɗum ɓe jii ɗum tan ɓe mbawi dursitade ɗum taki min mbi meslal ngal majjata amen nde min janggi ha mamiɓe e baabiɓe gaccira amen ɗum min hem kutoro miɗen hem golloro ɗum fo alhamdoulillahi tan taki miɗen ɗum kaala marhaban a jarama to banggue leɗɗe no kalɗa joni ni hol sahaji ɓurɗi welde ñayde leɗɗe ɓe mbima ko ndungu ɓe mbiya ceeɗu ɓe mbiya kawle ɓe mbiya dabbude kala li kulli shay'in rek lahu maqal kala mama tan mo tolniɗen waɗi ko foti hem yaade ndungu si ari a yiya leɗɗe fof bilta ɗon wadda ko jangguiɗɗa ɗon jaaɗi koɓide sa ɗi fooɗi mbaɗɗa hem naggam e naggam codirɗa ɗum naggam e naggam ɓuftiɗa ma yi hoorema ma gueɗe ma biltu jeeya hande ceeɗu ɗum yawti naatoya hantu leɗɗe ƴetta
una ɗum wonto condi mama mo gandanɗa ko condi yahata hen tolnoɗani mamaji gandanɗani goɗɗi jeeya ɗum ko ɗaɗi yahata hen walla ciroje dabu abu jomni en hewɓe godi caɗele ɓe ɓuttoto ɗaɗi ɗi ɗo nino ɗi taƴrano moƴƴani puɗɗorde nde jeeya ɓalli mumen beela heɓe daña heɓe uddito ha seeɗa rek ɓe mbaɗa kamaƴ ɗum noon ko ɗum erreur mawɗo hadde ma uddito hanto ɗum sattat dabu neɗɗo si weeɗima ɗaɗi yo Allah ar o taƴɗo ɗaɗi ɗi hoɗo taƴa yiɗi beela ɗaɗol ngol togo taƴigol waɗi keddingol toon walla dabu ɗum togo taƴigol si yoori tan yakkima gueɗe ma tiiɗat waɗi yimɓe gandanɗa leɗɗe ɗum lorata ɓe leɗɗe kala leɗɗe ɗeɓe keeɓi ɓe cooda walla ɓe ɓupto ɗum ko ɗum erreur neɗɗo hadde ma naata ndiga andat ɗum ko heddi ko woni cire ko mbiyata ko cire lekki seeki mawna ɓuuri hen cire ɗe ɓuuri lotoɗaɗe cire ɗe udditatma ha faw lekki no ɓuuri mawnir tan gueɗe ma no ɓuuri udditare noon jojo ɗum addata jiya neɗɗo joni alano ndiga koɗoɗa tan jiyano dogno oto woto wat feere noon jakka goto e si ya woto fulla mawɗo memɗoma fo anda memi mba memetaki enen fulɓe guinni baabi ɓe guinnirno lotgal ngal saɓɓetaki saɓɓetaki e won lotgal ngal gandanɗani ko noon ngal intirte a ittat dabbunu guitta ceeɗu guitta e ndungu ngal waɗe gueeƴo jambere haajere tamorde gueeƴo jambere haajere tamorde waɗi gandanɗani taƴat ɗuma ndungu taƴa ɗuma dabbude taƴa ɗuma ceeɗu ɗum taƴe ceeɗu ɗum taƴe ndungu ɗum wiyete dabbude ngal lotgal rentine conel noon koɗe caɗɗe si ɗum waɗe miɗen wadde sa laali mo wallali mocce waddene goɗɗum goɗɗum wadde mbaɗe lekkete ni sa ɗum lootima ngal innirte saɓɓetaki dawɗo ma fo billahi lazi Allah dawa e mum ngal lotgal ha paari taki koɓe mbaɗi ɗum ɓe memi hen ndungu maɓe hem ceeɗu ɓe memi dabbude ɓe gañata lotoɗa tahsin woni karangue o woni sa ɗum lootima ko moƴƴi ɓuuri hew ko a uddoto kisal ɓuuri hew ko sa ngal memi a uddoto e si ngal ɓe mbaɗngal noon ndungu ceeɗu dabbude gueeƴo jambere e haajere tamorde e gueɗe joyi ko ɗum taki sa ngal memi a dañat protection ha paare udditta kala neɗɗo wawi won adina he min ɗum ngal nelda conel ɗe heɗe naata avion heɗe naata foof pour si heeɓi toon ɓufto neɗɗo a parat hoorema ha memɗoma fo anda memi ko memetaki ceerno Dialal haɗem yettade to banggue ñagude Allah nde kalɗa memi hen guilami so a yettade beele ɗe gande ko ɗo tan jangguɗa ɗum e galle moɗon walla koye sernaɓe men ɗo walla holto jangoyɗa ɗum beela yalti leydi ndi jangoyde alhamdulillah gandal koko heewi façon ngaji ɗon puɗɗormi haala ko mbimami gande woodi ko gueɗe ɗiɗe si aɗa jangguina ma lay yimɓe nana walla kolla yimɓe jeeya ko heddi ko ma wot ko tawɗa pina tawa ɗum gueɗe ɗiɗi woodi a finat tawa baabi ma no goni hem sa woodi joom Allah no okkuma hem haɗa hem jogui wune ma hem dañ barkina ligganaɗa jignaɓe ma haaɓe duwanama hem minen ceerno Abou Diop komin jibina komin dalɓe alquran nde min daari alquran hamin kuññi ɗum min jaltu min janggoy e si vacance fof baabi ɓe min duttotono mumen eɓe amen jangguina ko wiyete ko ƴewgal moccori en woni nder lagde he sa toon hooɗi ko fate yahre en boddi en fo gatan ko mbima ya eyo mbima yawat oyo tooke o jippo ɗum demin ɗum janggata komin sukaɓe min garanno vacance min jangguine ɗum wima ya addanoyam ɗaɗi aljannaji ni guittirta ɗaɗi aljannaji ɗi dawu cat ya ɗaɓɓanoyam ɗum leɗɗe naggam e naggam noon ya ɗaɓɓanoyam ɗe guiye murtoje noon ɓe jangguinma ɗum haɗa noon waɗa heɓe mbaɗa yeeta diplôme aji ma école to no gara kama majalis to nde min janggi alquran hamin tafsir ɗum hamin jaayi lesɗele araboɓe min janggoy hamin keeɓi diplôme aji amen min dutti ko eko mami ɓe gondo ko ganduɗo pullo fo andira ɗum sa paari a ruttoto ko baabiɓe mamiɓe gonno ko si waɗi ɗum gona hen ɗum addi Allah okki amen leɗɗe ɗum fo min jewtat ɗum tan saabu yettude Allah mbiɗen mbawno ar min laya khatumeje heɗen hen mbawat émission ngaji ɗo ha kay murabba muthallath muhammas musaddis fo ha kay sadis ha kay tufa fo enen hen mbawi yewtu tawa leɗɗe walla khawatimaji ɗi gasani e si ko yewtere ses tan inchallahu rabbi leɗɗe ɗen min mbawi yewtu émission spécial gandal asrar eɗen mbawi yewtu émission spécial para ɗum gasani yimɓen cohlum kono weeɓani yiide nde wonnoma taw Sénégal natti welde joni ko caggal leydi ɓuuri welde ko ɗum waɗi a weeɓani yiide Sénégal no weeli Sénégal no weeli kay kono mboɗo andi tan a heewi joni a heewi ko jeyata caggal leydi wallahi ɓen mboɗo andi wonko woni toon ceerno Dialal to banggue leɗɗe jettina keewa wooda mbiɗoma so tawi tan koko saforte jani kaɗa ñaawiya
manam sa yehi cawoy ɗo walla yehi to a tawi no fawa tan sa soodi a uni a waɗi no wawi jaabede tawi banggue safa o woɓɓe mbima ala dawan hoorema ñayana hoorema jeenana hoorema una pewna ɗum ɓuri wadde doole eyyi aɗa andi ɗum fof ko kolungu woni sa ƴetti leɗɗe pewnanɗa hoorema ɗum ɓurma yonde jaaha coodaya leɗɗe dabo anda on ara lekki he tan fooɗi yeehi unoyi waɗi condi walla anda e so ɗin ɗum taƴata tan pewnana hoorema ɗum kam a dañi hem yaqin labɗo tos ko heddi ko jiiɗa ko foti waɗi bolol ɗo fof no waɗi leɗɗe sa yalti ɗo bowal ɗen leɗɗe sa welama jaaha pooɗa hem esi waɗi no poɗirta ɗum pour nafma kala ko jiiɗa tan pour ɗum nafma waɗi no garirta he ɗum bi qadri ma tuhibbuhu tanalu amdadahu dayo o mo garirɗa hem tan jiɗirɗa ɗum mberuɗa ɗum hakke mum garɗa hem saɗa nata galle a narat hemba damal to noon alquran wima job heewi to banggue leɗɗe kalten en cuwa yettade saabu noobo nan ɗon heewɓe mbi ka fannenke muɗum ko ñagude Allah nde uddirten sen gatti to banggue leɗɗe ɗe heewi ko neɗɗo wonde neɗɗo e gollal taw yiiɗa neɗɗo yo won e golle he heewi ko neɗɗo dañi tan no mbiɗa ni yimɓe gancuma heewi ko hoorde neɗɗo ummi yimɓe jiiɗa libde ɗum hol leɗɗe kewɗon liggoyade ɗin sifaji gam rende neɗɗo o Allah hokka ɗum kisal muɗum eyyi ko ɗum kam en woni kalɗen ko hem joni tan eyyi ɓeyden tan ngal kalmi hem ala ko ɓuuri ngal moƴƴu lolle goɗɗe ne hem lolngal gandanɗane a waɗat ɗum damana duuɓi 14 nokkuɗo koyngal ma ngal an hoorema a yiyat si wuttani junggo ɓuɓata leɗɗele ɗen ko mbiɗa ko fate noob ɗum kalɗa eyyi joni noob ko seɓɓe mbiyata noon taskhir arab wiyata noon mbiya kaɓ e piiɓi enen fulɓe mbiyata noon waɗi leɗɗe kewɗe hino waɗi leɗɗe biyeteɗe baaji hino waɗi leɗɗe biyeteɗe nammari hino waɗi leɗɗe biyeteɗe barkeje barkeje e baaji nammari eyyi ɗen fof saɗa fooɗi koɗe piɓaɗɗe minen noon miɗen hem jogui jatol ngol gandanɗani ko jemmaji 4 tati jemmaji tati piɓatagol sa ngol fiiɓi jemmaji tati mbattagol koye ɓirɗam woni mbiya laysa laha min dunillahi kashifa piɓa puɗɗoroɗa ɗum bisimillah dabunela sallah alih w sallam wi kulla amrin zibalin la yubdaw fihi bisimillah fo abtaru riwaya goɗɗo wi aqta aw abtaru aqtaw ajzam walla noon ko ɗum sa hen fiiɓingol piɓol mbiɗa sitekum jantekum ndinguiti ringuiti turmi narmi tarmi naari wandi mbiya wande ɓalere haɓɓanam kaari e kaari maɓe dillata yanade fofata kaɓɓa ɗum ha kay ɗum tiiɗo mbaɗa noon haɗum wona balɗe 3 pawodirde jemmaji 3 pawodir ƴetta piɓol ngol mbaɗagol e nder meew si ɓirɗam ɗam fendima tan gasi janoɗo wadde joni haali baaji aɗa yimɓe men no mbiye bilejo walla biljo walla fiɓiri baaji fiɓiri baaji ɗi mataw ko baaji ɗi ɓuuri noon wawde liggoyede saaha mawɓe men ɗen eyyi andi baaji ɗum kam ko corona tan corona fo tiiɗo seɓɓe mbiyata lo donnu mo degere e so tawi ko nooɓ sa ɗum haɓɓi noon mbaɗɗa piɓol ngol ƴettuɗa mbaɗɗa ɗum e ɓirɗam jemmaji 3 pawodirde haɗa ɗum liggo ɓirɗam ɗam si fendima gorko yano kam artata debbo yano kam artata billahi lladi qasamallaka billahi ɗum koko laaɓi komin ɗum andiraɓe ɗum tagi hadde min ma ɗum mbaɗanma min ma layani ko laaɓi min ƴewanma min ƴewtama ɗum mbay joni saaha on potta e neɗɗo ñawdi no feewi kosam ɗam salo ɗanade walla ɗam wasa fendade neɗɗo fo heure mo piɓɗa ɗum fo ma tin jojo jeeya neɗɗo piɓa ɗum taƴa ganda o wona heure mum puusa seeɗa tan jeeya wana ɗaniɗo piɓa a yiyat ɗum tawde caméra ji ɗi e téléphone aji ɗi yimɓe mbawi suivre kisa noon ko gandanɗani ko dokke Allah eyyi ko ka joguiɗo ɓesgu ma a wawa terudeɓe a horima halfudeɓe jiɗɗa yooɓe ndentu kamen fo ni noɓe jiidiri yumma baaba ɓe mbawra gol ɗon ɗumen minen ma ɗum mbaɗana ka gonduɗo joom galle ma e si on mbawrani ko moƴƴi balɗe 3 min pewni tan ma ɗum ka joguiɗo joom suudu ma e si sa haali ni o yahani digo jamiroje ma jam fooli nanni no jam fo gol ko même jam fiɗo ɓuurmi sohlugo noon mo gandanɗani ko jaaɗo seren ɓe ha sawti gol piɓol ara waɗa gol test e am balɗe 3 sa kam wiɗino 1 million mi ruttuma ɗum koko laaɓi tos woni hoto ya joomu ya jooɗo wiyami jooɗaki waɗo wiyami waɗani accu mi accani mi accani jaaɗo ne jamfima yiɗma accu oɗon mbanno projet ji ɗi gasata koɗoɗa tan jiiɗa jamfuma min piɓananmo ɓerde mum nde ha kay mo gandanɗane la yakulu wala yashrubu mbiyata hem hay
sahano waɗa caɗele ni ɗandi gaga wadde certificat de mariage banggue laamu kadi wonen kañande nder compte banque kañande nder ko jeeyi woni yimɓe jaaha tolno ɗon so yeehi ha jomum yiɗi yaltoyde e ma no heewi addude caɗele eyyi ɗum jiɗɗoma jam fof ngol ɗon piɓol yawi hen kala bawɗo wona an ko debbo walla ko gorko sa jokkodiri amen balɗe tati min deklanma ɗum eyyi ɗum fof noon alhamdulillah min peera hen dañde gacce waɗi ko ganduɗa hen yo Allah jaɓudu waw joni yewtere men dawal men nayeɓal cekkital nayaji gasata jogui koɗo natirte woni ñagude Allah aɗa ñaago Allah aɗa ñaago ma yiyata jogui koko jokkortoɗa e muɗum e baɗɗe ɗe mbatta ha wawa heɓde hol sifaji ɗe neɗɗo foti sifade ha wawa wonde ñagotoɗo ñagude Allah to Allah ne hokka ɗumen wuneji muɗum alhamdulillah aɗa andi ko mbiɗa ko ñagude Allah koko yaaji Allah wi tore kam mi okka on ad'uni astajib lakum nala sallallahu alih w sallam wi du'a silahul mumin du'a woni silama julɗo nala sallallahu alih w sallam nelaɓe fof adiɓe ɗum ɓe mbi rabbana nala nabiyullah ibrahima duyima rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim nabiyullahi yusuf rabbi tawaffani musliman kamen fof ɓe duyima hatta yunus nabiyullahi yunus alayhi salam rabbi la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin du'awuji rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warisin kamen fof ko annabaɓe du'atonoɓe ɓe duyima Allah joni caɗele ɗe hoɗo goni ko Allah acci jabade duwaw walla ñagotoɓe mbasi rew bolol ngo ɓe ñagoto hoɗo défaut o woni mi wima défaut o woni ko yimɓe Allah kam inna wa'dallahi haqqun ko digui fof o tottirat ɗum fodore nde wadde eko woni caɗele wonno kañum ko ɗon woni dirtani eyyi Allah dirtita inna wa'dallahi haqqun fodore woni mi digui Allah ad'uni astajib lakum tore kam mi okka on noon Allah wi inna wa'dallahi haqqun ko digui fof ni tottirat ɗum Allah toñata sa ɗum torima ma rokkuma torotoɓe ñagotoɗo Allah comme hande sa yiiɗi passeport hakkille ma waɗi ɗo mba yahata ɓurɓe ma ɓe ɓadda bureau passeport to jahata pewnanma passeport police carte d'identité sa ɗum ƴeewa yahat toon sa toro ñagoni Allah ne a larat ɓeɓe gandanɗane kamen joguiɗo jorto kamen ɓurma ɓada Allah husnuma zanni mbaɗɗa an ka mbaɗɗa raf ko wiyete ko yodde jorto tan mbaɗɗa essaye anda neɗɗo o joni noon janggoɓe alquran ɓe si wiyama ñagude tan hakkille mumen yahat toon hakkille ma yahat toon joni ɓen noon tawi ɓe gona ɓe gandanɗane hulɓe Allah ɓe ñamata ko lewi sahaba goto arina nelaɗo sallallahu alih w sallam wi ɗum nelaɗo yo wasiya ɗum nelaɗo sallallahu alih w sallam wi ɗum ya rimɗin ko ñamata ko yo ɗum rimɗu wonde kala ko toriɗa ma Allah jaaba ɗum adu llah wa antum muqinina bil ijaba neɗɗo si haɗa semta a juulata a wona pewɗo a wawa fewno neɗɗo ɗum woni docteur mo gandanɗani ko gonɗo hôpital toon a ñawda tawa kam ɓuuri fawede wonɓe toon ɗum wawa wonde a hulat Allah goho wattaqullaha wa yuallimukumullah sa huuli Allah ma Allah andinma sa ɗum huuli ma newnu gueɗe ma arsukinmo waman yatawakkal alallahi fa huwa hasbuh wa yarzuqhu min haythu la yahtasib ɗum fof ko kulol Allah okkatma ɗum nunɗa ko mbawɗa fof nattinda ɗum gona hem dima ka wawa gacca ɗum taki alquran wima wa fi anfusikum afala tubsirun ndaw est ce que on gaccata hakkil koye mon walla pewnitiɗo an bani adama o mbaɗa settantal hombo woni an ɗum taki Allah hini en pose ɗin question ngaji waɗi ko taki fawa rabbi samai wal ard anani taki ko Allah wi en noon ɗum wona bolle ni tan a waɗat nasarata itibaria woni afala yanzurun taki ko Allah hina wi afala yanzuruna ila al ibli kayfa khuliqat waɗi ko taki wima noon neɗɗo noon wadde sa wi a toroto Allah haɗa gollodira e Allah il faut que neɗɗo ɓurma ɓada Allah Allah layi hadisul qudsi wi jeeyaɓe Allah ɓe ɓurɓe ɗum ɓe ɓada ɓe certata hen ha kay Allah fotta ɓe waɗa ɓe jasbu ɓe ɓado ɗum ɓe jogo kun fayakun won tan wona neɗɗo Allah ne heɓoya toon eyyi ɗum noon wawma ɗum okku tan ko hudan woni pewgal hudan noon wawma ɗum okku ko lil muttaqin wadde yo Allah waddu en hen be jaa rasulillah sallallahu alih w sallam a jarama wadde firtigo koye yimɓe ɓiliɓe hakkude ñaganteɓe e ñagueteɗo o ko kañum pirtata aadi walla mbasa wadde ko poti wadde ko gollanteɓe ɓene mbaɗa fodde mumen ko poti wadde ko
ceernaji waɗa ko foti wadde ko hol wasiye panta wasiye panta sa o musidɗo kam sa o gasi gillani kono wasiye panta bandiraɓe wonde suga tawa gandal e galle bamma mbasa janggude jiiɗa wonde gando mbasa tampande ɗum onon nde janggoton nde hayso koye jigna e moon beele oɗon joɓanno ɗumen walla oɗon beltidino ɓerde mumen son cohli gandal mumen alhamdulillah weltide ɓerde jignaɗo ma wawa ala ko ɓuuri ɗum welde gona ekkoɓe jiiɗi ko ya won ɓe siɓe ma jangani jangga tawa an ko hoorema jangganta si ɓooyi seeɗa gandata ɗum maɓe mbi janggu kasta ko kamen tawa an hoorema jangganta neɗɗo fof sa fini sa tawi meslal ya rena meslal ngal majja ganda e ko gonata ko pewna adina ma wonda alata hem nimsa ma nimsata eyyi neɗɗo fof rek haɗa andi ko moƴƴi pinɗo fof haɗa andi ko poɗɗa ko wadde a jaama joni leydi ndi ne heewi caɗele aduna o fof ne heewi caɗele wanguji ne keewi ɓe namandide ya puntama kirsama ɓe nan ɗo mbama ɓe nan ɗo pellodire ɓe nan ɗo dugde hakkude kaso e kasanka hol duwaw so wayino ni nden hol duwuji ɗi jogui ɗon waɗande yimɓe beele Allah artira jaam e leydi ndi ɗo gonɗen e leyɗele men pop beele jaam arta e majje alhamdulillah mayen dutto gannelaɗo sallallah alih wa sallam ɗo min udditirno yewtere nde ɗo min udditani titi aliyu ibne abi talib arino fatima tawi ɗum wuuro mum hina sawti hina lawƴa booleje hina ga wuppa hina toppito sukaɓeɓe aliyu wi ɗum ar jehen gannelaɗo sallallah alih wa sallam hina jogui e balɗe waɗi hina jogui jawdi beela ƴett okka en ko ƴettirɗen jangka woni bindan ɓe gondi ɓe jeeyi toon ɓe kalani ɗum nelaɗo wiɓe dara mi weeɗo on wirduji ɗi gandanɗani woni duwaw gandanɗani hadde on lela on mbaɗanto walla mi weeɗo on aliyu e fatima jewti ɓe mbi eyyi yo weeɗen inde allah koɓe ko birdata ɓuuri nelaɗo sallah alih sallam wiɓe hadde on lela yon mbi subhanallah 33 allahu akbar 33 walhamdulillahi 33 ɗum son ɗum waɗa ma wona ndenka ma gueɗe ma uddita musiba garaɗɗo fof ma allah danɗuma hen heɗum weeɓi heɗum heewi barke ɗum ɗon uddiranmi jataay o minen toro yo allah waɗ tawfiq o émission jiiɗombo fof haaji mum narani humta amen yo allah wattumomo yi kala mbo allah waddi amen hen ɗum wona tawfiq e taysir bi himmati mawlana rasulillah seydi Diop ñaganama allah yo allah hokkuma cellal hokkuma gurdam barkinɗam ka farnade dendagal fulɓe walhamdu awalu dawana wa akhiruha walhamdulillahi min hinin ila hin wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe ɓeɓe fulɓe saliɓe yaware huɗortoɓe gacce heɓortoɓe belkaɓe andata ko funti fasniɓe gandal tawɓe gandal hontuɓe gandal yiɗɓe gande men ha tengte fina tawa bindi gummotoɗo ñamo no paye nano ummoto nano no paye ñamo ummade leggal ha yetti aaye on calminama salminago nede salmago teddugal ko miñi men to banggue duuɓi baɗiɗaɗo to banggue duuɓi khalifa men to banggue gandal Dialaloudine ko kanko wonno koɗo men wona koɗo ko neɗɗo galle o e jettimo jarnimamo mboɗo andi noon kala mo yiyanimo ɗo ɗeɗo balɗe sa soynimamo nokshot ma tawmo toon so Allah lamɗo jaaɓi jibi je jogui caméra o Ali Fall montata ko ɗo ka ten ha lawgol ngol so Allah lamɗo jaaɓi